Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jam Bela e to Bela. En ngarti haa hannde e deftere Giɗgol Goonga nde Ceerno Ibrahima Oumar Kane Katante Leñol. Tawi en ngari noon e haalde nde caɗeele Maybal e joom galle mum Babayel Diallo puɗɗi. Ko ɗoon ngoppirnoɗen, haa mbiɗen May ko keewɗo sehilaaɓe. Kadi omo mofti sehilaaɓe heewɓe e njiiɗa ceeri. Ɗoon ngoppirnoɗen, koye ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Kono noon, kanko Mali, omo eto heɗaade gooto kala e miijo mum, so teeli o wona e miijaade e ɗeen peeje, hol heen nde o foti rewde. Won sehil makko arnoo ɗoon, naamndi ngonka makko, o haalani ɗum haa laaɓi. On wi May ko en sehilaaɓe gila Afrik, ete kala ko mbaawɗaa waɗde wiyetee ko enen ɓamti. Neɗɗo noon tikkanta geɗe mum, kono mbiɗa foti felde ma, ngati nanndi ma haala ka ko jaambureeɓe. Jooni kam ɗum fof ɓenni, kono heɗo mi rokku ma heen seeram. Min ko jam tan njiɗan ma mi. Mi yiɗa noon pooleɗa, koyneɗa e jeese fasɓe maɗa. Ko ɗum waɗi ina haani mi wallit ma heen peeje nafooje ma. Mbiɗa sikki hay gooto e men majjaani kalifaandi muusndi ndi worɓe pawnoo e dow men. En njii gonduɗo e debbo haa jibidini boombi e seemeɗɓe, fina tan humana e cukalel potngel wonde taanum walla esiraajo. Caggal ɗum, o yeeboo oon denndanooɗo mbelamma e mette, o seera ɗum e dow belaaɗe, tawa alaa fof ɗo wullere. Won kadi fiyooɓe rewɓe mumen, ƴattoo, ngaybina, keɓta kala ko mbaɗnoo heen, koltu e cuɗaari. Caggal ɗum, ɓe ceera ɗumen e ŋaña ŋañalde, tawa yimɓe ɓe mbiyata ko dewgal ko gorko jogii ɗum, debbo haani tan ko rewde caggal joom galle mum e kala geɗe baawɗe wonde. Jooni, haadi Geno addi en haa e ɗee leyɗe ɗo debbo rokka fodde mum haa timmi, hankadi cabbi golle ngarti e men. So aɗa waawi ndarna koyɗe ma, njojjira fodde ma. Sa yeebiima haa gorko ma o adimaama e sokkorde, ngannda nguurndam ma boni. Waɗ feere ngummoɗaa e jonnde gila a monaaka. May ina heɗii kaan haala haa noddirgel maɓɓe saaƴi, tawi ko sehil makko ñeeño mo waddunoo ɓiɓɓe tekke. On woni koye Farayse, kono ɓe koddaani. On wi, min kay ngondumi tan ko yiɗde ma, neɗɗo ko yiɗde mum waawi ɗum. Kono so woodi ko heɓma hannde e kala ko waawi wonde, ko min foti adaade tinde. Sinno ko sagam, tawa ko en jooɗidiiɓe, mi yuppa ngoƴa, kat kami dakam mi ɗoyngol, ngati ko en neɗɗo gooto. Kala e men dañjo jam koko rennda, alaa ko haali noon caɗeele potɗe ni hulɓinaade. Ko goonga, won ko welaani haalde, kono giɗel kam ina annda on mbaawa wondude. Anndu haala mon ka fuɗɗiima naneede. Haɓeede noon bonaani, boni tan ko tooñde walla moneede. Jooni haadi ko ceergal tan woni jeese men, daron kam wondude e sukaaɓe ma, keddoɗon e galle o, keɓon fodde mon. Min njiɗmi ko keddoɗaa e dewgal ma, kono kadi mi suɓanaaki ma herƴinde cagataagal mum e dewgal waaw ndoolaagu ɗo gorko heerori miijo e njuɓɓudi desondiral. Sikki alaa ka suho jontaaɗo mo yimɓe mbaɗi e mum hakkillaaji mumen. Hay ñanden tan, sehilam gooto gorko ina naamndoo mi geɗe maaɗa. Gorko maaɗa o wondi ko waasde miijaade, kono aduna fof ina anndi sa diwɗi hannde, kala gorko tinɗo hoore mum yettoto ɗo nokku ma. Min kam, ko Geno ñaawata em ñaw walla maayde, kono mi etotaako wuurde caɗeele ɗe njogoraani dañaneede woni haa laakara. Jooni noon ka debbo mawɗo, aɗa waawi reenaade hoto fasɓe ma njalde ma. Heɓay kaan haala haa joom galle nodduɗo o naati galle. Wi jooni kam, a jaaraama, so Geno jaɓi, ma en kaaltidoy heen. Mi salmini joom galle men e cukalon men. So mi dañii ni, njiɗmi ko arde toon njillu, ngati haala men ka heƴata e noddirgel. Deeyooji e miijooji o hoɗi haa waɗi kihiiɗe gooto, woodi sehil makko gorko ari ɗoon, tawi omo yeeɓa ayaawo habrirde. Omo ɗeɓi waade no muumniiɗo ni, gite makko ina ngojji, leeɓol makko ina darii. Oon suka noon ko ɓe sehilaaɓe gila o resaa, ete yimɓe heewɓe ina nganndi ko sehilaagal tiiɗngal woni hakkunde maɓɓe, haa galleeji maɓɓe njaggondiri, ɗum waari no enɗam. Oon noon ko ɗoon tan heewnoo yewtude, kono gila o resaa ina usti ɗoon koyɗe mum ngam reentaade hoto addande mo caɗeele, tawi kañum ina anndi no woniri ɗoon e ko yiɗani mo e moƴƴere. Haadi won ko fuɗɗaa naneede e May, kanko ne o addu heen ballal makko. Oon wiyi, "May, aan kam kori aɗa selli?" O jaabii, "Mbiɗa selli kay." Tan gite makko mbetti gonɗi. O hippi e ngaflaw, omo ƴusa. Garɗo wiyi, "So goonga noon, aɗa foti wayde. Ngati won e geɗe kam, ko maayde lelo ɓuri ɗum." Pulaar noon wiyi, so neɗɗo heɓtinaama tan woyi, tawata ko ina anndi wonaa jam soomi. Jooni kam, aɗa waawi wayde, haa nde ndeƴƴuɗaa kala, kaaltiden hannde ko hay gooto e men yejjittaa kaalde nguurndam. Caggal nde ɓe ndeƴƴi ko juuti, May Baal wiyi, "Njaafoɗaa. A majjaani miin no mbaami gila eɗen pamɗi. Jooni noon, bisimilla maaɗa, mbiɗa heɗii ko njiɗɗaa njeewtiden ko. So a yii noon, mbiɗa nanane huunde tawa en kaaltidaani heen, ko ngaanumma waɗi ɗum. Aan e hoore ma, aɗa yenana kala baalɗo e leydi ndi, ko aan ɓuri wonde sehilam gannduɗo gundam. Ko hulde mi hoto miijooji men luurdude heen, addani mi ronkude naamndaade heen feere maaɗa." Ɗoon tan, sehil makko wiyi, "Seydi Baal, a jaaraama. Jaraani ko aɗa woɗɗoyi haala, tawa miin alaa ko kaalmi taw. Jooni ñaagiimi tan ko yaa heɗo hami joofna, ngati ñaagiimi tan ko pada hami joofna, nde njaaboɗaa mi no njiɗirɗaa. Ngaccanaa mi hakke, ngati neɗɗo haalata tan ko fodde hakkille mum." O deƴƴi kadi fodde hojomaaji, omo ndaara May, o yiili hoore. O wiyi, "Eskey aduna." Pulaar de wi, ladde anndaa ɓii moƴƴo, kono kala ɗo woni, omo haani anndude hoore makko. Aduna hannde o, yimɓe ndonkata koko ñaamatee, kono ɓe ndonkataa ko ina haalee. Hay gooto fotaani yaakoraade ina waawi waɗde huunde tawa tinetaake. Saka noon e ndii leydi mbeemndi jolngo, jokkondiral, binndi e noddirɗe. Jooni soklaani ko mbiɗa naamnditoo ko ngonɗaa e dow mum, ngati mi nanii ɗum haa timmi. Hankadi heddi tan ko mi haala heen no njiirumi. Caggal ɗum, aɗa waawi suɓaade kala ko ɓernde maaɗa ɓuri jaggude. Miin noon, wonaa Farayse hollondiri en. Ina haani so aɗa heɗoo haalam, ciftoraa hanki. Gila e kiirkiirɗe cuuɗi ɗi pijjannoɗen gayi ɓakke e ɓiɓɓe tekke. Kikeɗeeji boto boto e ƴame diinotonooɓe desondire enɗam. Miicco njolloraaji e les iselaaji hakkunde kolaaɗe, ñallirɗe boombi e sagataaɓe, ɗo manngo seŋtetenoo, payka ina yeewtee. Siftor kikeɗeeji mbaara ɗo ɓaawo e selbe laamii njulliiɓe tuma boombi cottanta fasɓe ɗo njulliiɓe ceppannoo ina njenna diginooɗe saayi. Jogitiiɓe lañje raddooɓe boombi ɗi paamaani. Hoto yejjit beetawe to Añam ɗo piyanɗe petilaaji nanndi e gole kammu e saanga demminaare, dille kore tummbaaɗe e diƴƴe njaadi e jimɗi. Ko ɗoon jolɗo lelotonoo ñallal ngam faggaade suume, pastel walla wooturu ɗiggundu, ñakkitaandu haa ñemmbi mbaadi gula. Ko ndeen mo tuppaaki sifortenoo buulo e oon tuma, rouge à lèvres, pemmbugol waywayko walla gobbol segen anndanooka. Miicco damborɗi mbelamma e surooji jokolɓe, kollirgol baraaɗi e dognirɗe baaraaɗi, kiirɗe pine bawɗi buubaaji, kolli e ñaañooji, bayli, kelle belɗe e dugge. Ko ndeen Sammba Hammaat Gaajo en lolannoo boobo jam, sukaaɓe cofta, mawɓe njiila koye, miijooji ngartira ñalaaɗe gilli ɓenniɗɗi e ñalɗi cagataagal. May, anndu mi siftiniraani ma ɗiin ñalɗi ngam weltaade walla weltinde ma. Njiɗmi ko ciftoraa ñalɗi ɓennuɗi e ñaldetenooɓe, njenanaɗaa ko giɗo maaɗa goonga suɓii hannde ngootu e ñalɗi ngam nde tiifaande jooɗane. Sikke alaa, mi nanii ko woni eɓɓo ma hannde. Miin noon, hay gooto mi yiɗanaa ɗeen caɗeele, teeŋti noon e aan mo paarnortoomi so wayno moƴƴi. Ko goonga nii, jaltondiral galleeji ina heewi e leydi ndi, kono gooto kala ko no fiya uumata. Ko ɗum waɗi mi yiɗaa njeyeɗaa e ndeen fedde. Mi enndataa yettude walla ñiŋde rewɓe yaltuɓe, yaltinɓe worɓe mumen walla worɓe yaltinaaɓe, yaltinɓe rewɓe mumen. Ngati mi humpitaaki kala gooto e maɓɓe caɗeele mum walla nafooje mum keeriiɗe. Kala no ɗum waawnoo waade, mbiɗa anndi heen geɗe seeɗa fodde ko njiimi walla nanmi, tawi ko heewi heen ƴettaa ko joom en ngonka. Debbo baddaaɗo ɗum o, teddungal mum ustoo e gite yimɓe, hoɗorde mum heewi wontude ko nde hulaaka, hersaaka. Yimɓe jeejannooɓe garal ɗaɓɓa jotondiral, needi e jaŋde sukaaɓe mum wayloroo no haanaani. So yehii haa ballal nguura ɓesngu ustaama, nguura galle ɗe ina waɗa caɗeele. Hay so wonaa caɗeele kawreteeɗe tan e leydi ndi, jiyanɗe to umma ina ɓura haaɓnaade. Ko Geno anndi battane aade, kono miin kam e miijam rabbo, hay so joomum jalii, o hoynotaako. Alaa ko ɓuri muusde, mettude, hersinaade ɗo debbo pullo jiimata e ɓiɗɗo mo humanaa e bammum, o wiya o ɓuɗɗo, o wiya o ɓiɗɗo, ko mi pergitiiɗo ɗum. Etee alaa ko saabii ɗum so wonaa ndeereeru e jawkal aduna. Oon ɓiɗɗo ko ɗum waɗetee e ɗereeji mum kaaɗdi nguurndam. So mi yiɗii raɓɓiɗinaade, mi wiya yaa reeno naatde e kaan ngonka njibinoowa hannde caɗeele kattanna janngo nimsa. Miin noon mi wonaa ɓurɗo ƴoƴde mo ina holla yimɓe laabi ɓurɗi moƴƴude, mi wonaa kadi ganndo mbirniindi, gannduɗo ko arata janngo. Ko mi miijotooɗo, kaaloowo no yiiri, joofotooɗo no yiɗiri. Jooni aɗa waawi miijaade heen, ƴeewa ko ɓernde ma jaggi. Kala heen ko mbaawɗaa suɓaade, ɗum addantaa kam woppude ma walla añcude ma, ngati ko Geno waddi en gila ko adii dewgal maaɗa. So woniino ko miin suɓotonoo, ko gooto e men jiimata e goɗɗo o, gite kaggi, foofaandu taƴi, wonki eggi, tawi heddaaki so wonaa ɓernde muusnde e bojji ngam naatɗo e ɗanngal ngal artetaake, ɓuri ni mi naata e kaan ngonka. Ɗoon tan, Caamel Yella Mayram hiwti bojji, May Baal tilli daande, gorko Dunngu hooti waynaaki. May heddii e galle, miijooji aduna ina mbaɗa e ɓernde mum heero gummboowo e nder maayo ngoƴa. May ina wondi e haaɓre nde yeewtere addande ngaanumma ngati nde fecci ɓernde makko. Kono kadi tawi ko coobiiɗo kaaɗtudi tan haa noddirgel saaji. O tawi ko waaji gooto keewɗo arde ɗoon mo meeɗaano joltude e jeewte keeriiɗe woni nodduɗo. On adii naamndaade ko mbele Giɗel ina ɗoon. Nde o anndi on ko jaltuɗo, o naamndii mbele May ina selli, ngati daande mum nde ko maayde. May wii, mbiɗa selli kay, kono gila subaka ɓerndam nde ina taƴi, ɓerndam nde ina taƴa, kadi mbiɗa maɓɓa seeɗa. Haamiidu Bala wii, aan kay hannde, so tawii ko maɓɓo tan ngonduɗaa, hoto haal hay huunde. Ɓernde maaɗa kadi ina foti taƴde, ngati hannde kala ɗo ɗiɗo njooɗii walla tato, ko yeewtere maaɗa njooɗorto. Giɗel noon wondi tan ko raɓɓiɗde miijo. So sikki omo waawi waɗde ko yimɓe nganndataa, o juumii. Omo foti anndude no wayi haangeede kaaɗi Mali Boy nii, ko yimɓe ɓe njiɗma ko dañi ɗum laabi 100. Ko goonga ni ko sehilam mo ɓooydumi gila min kawri ɗo e leydi ndi, kono ko aan ɓeydi mi heewde koyɗe e galle makko. Gilli noon ko Geno waɗata ɗum e ɓernde neɗɗo. Ko ɗum waɗi hay gooto yiɗaa wayrude ko yiɗi. Ko hono nii Muusa Ba en mbaɗnoo haa ndewlon mumen njiƴƴi heen. Gila ndeen ko ina ndewi tan e deweeje nayeeje ina ndesa. Won e maɓɓe njonniti ko e cukalon kono mbaawi taannude ina ƴama, kono tan hay huunde feewaano taw e nguurndam maɓɓe caggal nde ɓe pijiri dewle maɓɓe. Aan kam, kala nde giɗel welsindii haa ceerɗon, o yiyata aɗa resta belngal ɗo woɗɗaani. So tawii noon ko kiroowo, ko ndeen o heɓata ɗo maayi. Miin mi ɓooyi yiɗde ma, kono nde tawnoo mi anndaa so mi dartiima ko njaabotoɗaa, e ko ɗum jogori jibinde hakkunde men. Ko ɗum waɗi mi meeɗaani waɗde hay no aɗa anndira hakkillam ina e maaɗa. Fijirde noon ina waɗee, kono hay gooto majjaani ko ɗum huunde bonde nde Geno haɗi. So tawii noon ko dewgal, alaa cuusɗo wiyde so seerii debbo, yimɓe ɓamtata ɗum. Mbiyat maami tan, ko neɗɗo kala ko aɗa waɗa, yo fellit. Ɓuri bonde fof ko fuɗɗaade haɓeede haa innde mum bona heen, caggal ɗum yaatiri caggal. Ndeen noon, mi salminii on haa laawol gonngol. Hoto haalan giɗel, mi noddii ɗoon, so Geno jaɓii, ma mi noddoy on gonngol, tawa ko ɗum calminaali tan. Jooni kam ka debbo mawɗo, aɗa foti anndude ko nafata, mbaasaa jebbilanaade joote e ɓernde sokiinde e cagataagal nde a diwtaani e yiɗde yiɗeede. Ɗoon tan May wii, jooni kay haade a rowi, fat min ne wooda ko njaabiimi heen seeɗa, hakke hakkillam eno maandiriimi haala ka. May heɓɓi wii, Haamiidu, a jaaraama. Njaafoɗaa noon, keɗoɗaa haa mi joofna, ngati miin nde kaalataa nde, mi heɗi haa ndowɗaa. So tawii tan ko haalde ko woni goonga, a yaltirii kam hannde ɗo mi meeɗaani sikkude ma hay sahaa. Mi anndii noon ndeke a wonaa sehil giɗel, etee jokkondiral maaɗa e amen wonaa ngam Geno. Anndu noon, miin e giɗel emin mbaawi haɓde walla luurdude, walla boom min ceera, kono ɗum addantaa min añcondirde. Ngati minen hakkunde amen hay so taƴii hannde, emin torii Geno ko woni hakkunde amen ko yo wuur. Miin cikkannoomi ko so caɗeele ngarii e galle giɗel, ndarontoɗaa ko ittude, kono a jaaraama, ngati a rokkii kam winndannde. Njaafoɗaa ka mawɗam, kono so tawii ko ɗee jiiɗe njogiɗaa e sehilaaɓe ma, nde cehilaagal maaɗa timmaani. Ndeen, May Baal taƴi noddaandu Haamiidu, o jiimi e noddirgel ngel ko juuti, omo miijo, eskey Geno. Ndeke de, cehilaagal weeɓaani. Mbiɗa nanannoo yimɓe ina mbiya cehilaagal Farayse alaa battane. Jooni kam mi gooŋɗinaani ɗum tawo, kono o gaño cuuɗiiɗo fuɗɗiima waɗde e ɓerndam cate. Miin ni adii haawde mi ko holno haalam e giɗel ka yaawri saraade. Jooni kam mbiɗa yenanaa ko woni sehilaaɓe am ɓe ndesnanoomi gunndam, ɓoorni hono wutte Haamiidu o njettinoyi haala amen to ɓooda ɓurtine. Eskey, aduna o woni yimɓe ngonti ko biiniiri ngorkoori moofti. Caggal noddooɓe e deeyooɓe, May nattu hay yiɗde areede. Heen tumaaji o fowtat noddirgel ngel ngam fooftaade. Sehil makko ina wiyee Njabu Cimbo, ko kamɓe koddunoo e duuɓi o ari e Farayse ɗi. On noddi ko juuti heɓaani, kiso felliti arde. May tinaani tan haw udditi baafal, ɓe njaɓɓotiri. Ndeen jeewte maɓɓe njuuti, May jolani mo e kesi mum. Njabu wiyi, a jaaraama, haade a udditi damal, ngati ko kaan haala addi mi. Miin noon ko maa Geno yaafoo mi, ngati mbiinoomi ko yiɗɓe bonnude yimɓe tan pondata ina ndotta, kono mi meeɗaani lelaade haa koyɗumi Farayse ina waawi hoomtude ma haa njejjitaa neɗɗaagal maaɗa. Naataa e ngonka ka hay gooto fotaani labaade walla labanaade mo yiɗani jam e ndimaagu. Cikkannoomi ko hono jiiɗe Kummba Soh en, yuman Fulɓe Jolla en woni ɗe njogiɗaa. Mataw ni ngonduɗaa ka janngaani deftere nde Ifra Umul winndunoo ina haala heen ngondiigu. Mi anndaa to ngonnoɗaa tuma nde Abdul Wahaabu Kan saaktatnoo yimre mum aade ko lommbiiɗo. Ñande heen gure keewɗe nootiima. Añam, Sinthiou Mbal, Giray, ngejulon haa Dabbe, saare mawɗo Umar Ba Takko Mbaañ, nokku nelaaɗo e Fulɓe, Ceerno Murtuɗo Joob. Hay gooto heddaaki. So en njiɗii mbiyen ko Fuuta rewo e worgo kala nooti. May Baal, hoto sikku rewɓe jooɗiiɓe e cuuɗi mumen ɓe ngalaa hay caɗeele goote. Neɗɗo kala ɗo woni, ko maa waɗda heen muñal. Sikki alaa, enen rewɓe ko en ɗawaaɓe ko heewi e dakamme nguurndam. En mbaɗataa ko weli en, en njahataa ɗo njiɗɗen, en paggataa ko mo mbeleɗen, en ndesondirtaa e mo cuɓiɗen, en taƴataa ceergal e mo kaastuɗen nguurdiigu. En njamiraaka nawlirde walla salaade ɗum fawee e dow koye men. So en ƴeewii no moƴƴi, en tawat debbo ko jarɗo mone e oo aduna jeynoowo potal ngal rewɓe nanata tan e kunuɗe. Yogo e worɓe njaggiraani en tan, yogo e worɓe njaggiri en tan ko dakmitorɗe walla kolaaɗe paggorɗe ɓesngu. Enen kadi ko ɓuri heewde men suɓii ko wonde sinkotooɓe, cuɗoo, laaɓna ɓalli, toppitoo urateeje ngam weltinde worɓe e yeeyondirde dañe walla ŋariiji. Ko ɗum waɗi kala jojjannde ngukkanɗen heewi tan ko yowitaade e ngalu. Ko ɓuri heewde men so ina ndesondire laamndotoo ko jawdi. Gila e fuɗɗoode ko wertuɓe juuɗe, yeeyɓe neɗɗaagal e teddungal rewɓe, jokal kal alaa nafoore, woodi lorla. Neɗɗo noon so soodi huunde mum, alay sago o taƴa heen ñaawoore makko. Hoto en cikku kadi ko leñol men tan famɗini debbo, ngari hay ɗo e leydi Farayse, debbo so resaama woppat yettoode bammum, o ƴefta yettoode desɗo ɗum o. Miin e jiiɗam, caɗeele ndewaagu hannde ɗe wonaa yaltondirde galleeji Farayse ñawndata ɗum. Yenane kala guurɗo won ko woytotoo e nguurndam. Miin jooni, haadi en meeɗaani yewtidde e kaan ngonka, won ka humpitaaki e nguurndam am. Aɗa anndi joom gallam o janngaani, kono ko neɗɗo jiɗɗo diine Islaam. Ko ɗum waɗi kala ceerno, sarifu walla almuudo beyɗo, ko ɗo amen ɗo jippotoo. Etee won e maɓɓe so ngarii, miin e ɓesngam kala, min koɗata ko e defirdu haa ɓe koota. E nder ɗiin ñalɗi, ñamri ko maa waylee, ɓetu ɓeydee, ayaawo habrirde yeeɓetaake, noddirgel ko kamɓe kuutortoo, ndefu fooftetaake, yeewtirdu amen wontata ko jamma njuulu e wirdu, koltu amen wonata ko guubateeji e muurnanɗe. Miin jooni e suhaaɓam ɗiɗo mawɓe ɓe, min njagganaama wirdu ko ɓooyi, kono hay batte min nganndaa e ñaawooje juulde e koorka. Ko goonga nii, seernaaɓe men ko moƴƴuɓe, anndinooɓe en ko moƴƴi, reentinooɓe ko boni. Eɗen kaani yiɗde ɓe, teddinde ɓe, naɓde ɓe ko heƴata e doole men, njoortoɗen e maɓɓe moƴƴere aduna e laakara. Kono noon, fawre nde e jikkuuji won heen ina waɗi lor no feewi. Nde tawnoo noon ko gorko taƴata ñaawoore e galle, miin ko mi pellitɗo tan muñirde ɗum Geno, kadi mi reena heen dewgal am, mi huufa cuhlon am, mi heddoo e ndimaagam, tawa mbiɗo usli caɗeele ɗe nganndumi ngoɗɗondiraani e kalifaandi. May Baal, njiɗmi wiyde tan ko yaa anndu, gooto kala won caɗeele wondi, kono ina muña. Muñal noon, battane mum ko weltaare. Hay worɓe ɓe waasataa ko teskii e men, tawa ko muñɓe, ngati neɗɗo fof sikkata ko alaa si. Kono noon, timmal weeɓaa aadee mo joganaaki hoore mum hay huunde. Enen rewɓe hannde, kaanɗen tan ko daranaade diine men, pinal men e yuɓɓinande ɓesnguuji men laabi poocciiɗi, cuɗooji nguurndam ɗi lorataa ɓe janngo, ndontina ɓe toohe dewle e ngonndiingu muusngu, ngu mahaaki e nuunɗal, e yooltude jojjanɗe aadee, tawa ina woɗɗitii e leñam leñamaagu, hinɗam hinɗaagu e terɗam terɗaagu. May, laaram, ar wattu hakkille hoore ma, moƴƴondira e gondiiɗo ma, kuufon cuhlon mon. Sikki alaa, yonte men hannde ko muuska, kono wonaa ceerɗe e ñaawooje dewle, yaynanto en laabi ɓural, teeŋti noon e debbo mo yogo e worɓe winndere ndonki ɗowtaade jojjanɗe mum haa timma e guurdigal. Sikki alaa, aan ka keewɗo hakkille mo yonta mum tiimtotoo e mum. Anndu aɗa jogii donngal teddungal, potngal haɗde ma ɗoyngol e fooftere, tawa wonaa duko dewgal guurdangal ko ɓuri duuɓi 20 walla kirameeje nawligaaji, saka noon nde woni sikki. Caɗeele mon so ngarii, gooto kala haalata heen ko jiiɗi mum. Yanane noon, kala biyoowo ma yaa naat e hare, mi wiyataa ko gaño, kono mi hulataa wiyde ko giɗo puuyɗo. So a teelii, miijo e ndee yeewtere, ñaawraa ɗum hakkille ma. Njaafoɗaa mi noon, neɗɗo haalata tan ko hakke hakkille mum. Miijooji ceerɗi keewi e hoore Mayi, haw ronki anndude ko foti fellitde waɗde. Mayi fof e fuɗɗaade ficcude miijo, haɗaani kala nde ɓernde makko durti e dikke ƴamal giɗel e Mali, o wiyata ɗum ɗo ko yawaare. Miin e Baaboyel, min puɗɗodiima gila o alaano hay batte, o miijaaki lommbitaade hakkunde ndema, awo, ngaynaako, njulaagu e jaago. Ko hannde o fewjata mobbude jawdi sukaaɓam njoɓetenoo, omo resore ngal dewal naywal ngal kiite mum mbari o sagata goyaaɗo haa jooni mo deƴƴaaka. So sikkii mbiɗa jaɓana mo nde fenaande nde o tirata ngam diwninoyde reeco Mali, o anndat ɗo ko Farayse wiya. Won e ndool ndoolaagu pawnoongu e rewɓe hankadi koko yonti rooteede. Jooni kam mi waɗi eɓɓam, mi banni fetelam, kala nde o jamfa yetti, conndi goonga dukat. Ko ndeen gooto e amen kala anndata ko dadi. Nde tawnoo dewgal Baaboyel e Mayi ko puɗɗingal herƴude, Baaboyel e hoore mum yewtidi e heewɓe ngam tiifaande nde. Ɗum noon ko ñande wonde wonoyta jokkol ngol, so Allah jaɓii, Baaboyel kañum ne hakkunde mum e sehilaaɓe mum e hakkunde makko e Mali, e Mayi Baal, holto ɗum jogori joofoyde. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama.